ko balde seeɗa keddi e jaltugol hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati kono eɗen mbawi wiide joljole kewɗe joli e hitande nde taw ko e fannuji certuɗi puɗɗorɗen to banggue cellal nde tawno cellal ko afongalu ñande nayyi duujal woni me hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati ko nden udditano poste de santé mo Sinthiou Tafsirou o nokku cafroɗo noon woni ko e jimadi district sanitaire mo Goudiri taw ko ɗanniyankoɓe wuuro ngo mbaɗani ɗum koye mumen kono kadi ko e nder hitande nde district sanitaire mo Goudiri wawi dañde ambulance uji ɗiɗi médicalisé wondude e werla goɗɗo ina teska noon e on district ha joni ngakkere haralleɓe safara to banggue rewɓe ko wiyete sage-femme en kadi e nder hitande nde ñabbu mbayrunogu yeede feeñi e nder falde nde ha ngu jaggi ko ina ɓuura temedere aade ngu wiyete ko sukunguña kono e o saha ngu gasi ha laaɓi ɗo e falde Goudiri kono teskama kadi accident ji kewɗi ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kabaru belɗo o ko ñande nogas jeeɗiɗi bowto woni décembre bloc opératoire mo Goudiri wawi udditede caggal duuɓi jeenayyi ko dartinno golle mum ɗum noon wonani ɓesgu diwan o fayida mawɗo saabu e hitande hikka nde tan ko tolni e temedere e capanɗe nayyi debbo cowiɗo mbawi ɓenninede to hôpital régional mo Tambacounda taw kamɓe foof ɓe mbayni ko ɗo e district sanitaire mo Goudiri to banggue jangde teska e hitande nde ko ngakkere jangguinoɓe ɓe tolnima e temedere e capanɗe joyo aade taw ko jangguinoɓe e duuɗe tubakiri ɗe ko ɗum saabi duuɗe kewɗe guddama e nder hitande nde ɗo e falde Goudiri e hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati ha joni teskama kadi natgol jangde ɗemɗe gendije e nder duuɗe laamu ɗe taw ko tolno seeyi ɗemɗe cuɓaɗe ɗe ko pular soninke mandinke e wolof ɗum noon wawi huɓtidinde falde nde ko e hitande hikka nde hayso tawi won duuɗe mbaɗano ƴewdo ngo ko adi hikka e hitande hikka nde ha joni to banggue jangde won jangguinowo goto wasno fittandu mum e nder duɗal to o jangguinanno wuuro ngo wiyete ko tiwa won Oumar Diaw koye tundu bala falde Goudiri ɗum wonno ko ñande jeeɗiɗi colte woni février hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati kawis goɗɗo o wanno koto Koccari mawɗo gorko goto mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi yeehi dawal ɗimmal e kawguel bak e hitande nde to banggue lamanteri ndi diwan Tambacounda dañi gouverneur kesso o wiyete ko Guedji Diouf o joƴƴina ko ñande nayyi jolal woni novembre hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati kanko Guedji Diouf noon o lomti ko biyeteɗo Oumar Mamadou Balde gonnoɗo e gardigu diwan Tambacounda o gila hitande ujunnaaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi falde Goudiri ne heedani caggal e ngol baylugol tawde kay jeegui préfet kesso mo falde Goudiri joƴƴina ko nogas jolal woni novembre hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati balɗe sappo e jeegom tan caggal joƴƴingol gouverneur mo Tambacounda jeegui noon lomti ko Awa Ndiaye Diop gonnoɗo e gardigu falde Goudiri hakke lebbi sappo e joyyi ko kanko woni debbo tataɓo dañɗo fartange ardade falde Goudiri to banggue rendo teskama ko ina tolno e seppoji nayyi e nder hitande nde kadi ko ɓuuri hewde ko guure takkodirɗe dendude sadede nden tata juɓɓina seppo woto goytali ɗine ko ɓuuri hewde ko caɗele laabi ndiyam courant e safara cumuji ladde kadi teskama e sakkede hitande nde hayso tawi en tinani won basɗo hen fittandu mum cumuji ɗi bonni gueɗe kewɗe dawrugol kam ne wasani yitade hoore mum e nder hitande nde ɗo e falde Goudiri sabu ko ngol woni gadanol ko ɓiɗɗo falde nde ina suuɓe coordinateur national Jimmo Soare gonnoɗo sarɗiyanke falde nde kadi ko kanko woni hoorejo conseil départemental mo Goudiri ko hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati o toɗɗa coordinateur national Prodac ko ɗum saabi gonnoɗo cukko makko e gardigu conseil départemental mo Goudiri o lomtimo to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ko o debbo o notorto ko inde Ramata Saw gandiraɗo Kodel to sengo coftal balli kippo ASC Bundu ko hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati yetti e tolno national de ko gadanol e tarik coftal balli falde nde ko ɗum ɗo min dewinanino on e ko ɓuuri mantinade e hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati on jarama yen batuni mo wuuri